Hannde jama on haray koye ɓurtu wakkilaade, janngen pulaar meɗen o. Sabu hannde ko enen ɗemngal men ngal wawata ɓantude fii meɗen o. C'est-à-dire sa accii ko maaɗa kon, koko goɗɗo kon itili, ko ɗum ɗon gollitiroyta. Kala ko gollitirɗa ko fii goɗɗo kon, anndu an ko fii maa kon, ɗum ɗon a hawkii ɗum ɗon. A hawkii. Haray tigi tigi on koye ɓurtu wakkilaade. Yo jam e kise wone moɗon, kala ko woni ɗon kala algal aduna, haray mi hiwri kam lami gistana ala e moɗon. Haray ko musidɗo mon ari en hoore felle hannde ɗo woɗɗo e musidɗo meɗen, en hiwroto mo. O anndina en honno innete e ko honto e fuutaare ndin e iwri, e ko honto e itaji ɗo wonde. Musidɗo, a jaaraama. A jaaraama. Innde ma e yettoore ma? Haray min ko Ismail Ba mi innete. Ismail Ba, ko honto e ka meɗen? Minen ko côté Gambie on to mi woni. Honto e Gambie? E Basse. Basse. Awa haray musidɓe men ɓe Gambie, ɓe Basse, haray men salmini on kala ko wonirɗon, woni wonirɓe Europe ɗo, woni wonirɓe Babylone, woni wonirɓe Afrique, kala ko wonirɗon haray musidɓe men salmini on, men lanndiki sana ala e moɗon. Mi arta ko lanndata kon, pular ngal a nanay ka a haalay? Mi haalay. A haalay. Ok. Hannde ka jamaanu men kon fewndii ɗo, en fof en ndaaray ballon. Ko adii kon to an a fijay ballon? Emi fija mullere nde. A fijay mullere nden? Ko honno, ko rôle hombo jouata e mon ka nder terrain? Min mi wonay markayɗo. Ma wonay markayɗo ɓe? Ok, problème alaa. Souleymane, awa mi lantoma ɗo piiji tan seeɗa e yaaɗi ka nder ko ɓay Allah ɗi en ndaaray ballon zamanu meɗen. Kono woodi piiji buy ko e anglais ma e français haaleten ɗum. Jooni noon mi lantoma ko pular ndaara, si ɗa anndi, falli, wanno faljita en, si a anndaa kadi, hara ko en ɓeydondir e muɗum. Ko mi artoma lanndaade kon, ko honno arbitre innete e pular? Ko senndindirayɗo. Senndindirayɗo. Ok, senndindirayɗo on, o woɗɗa, no, honno, no nani, no nani, ok, senndindirayɗo. Ɗon go'o. E, si on jouiɗo jooni ballon haa on gayni, ɗa anndi ɓe jonnay on trophée on, français ɓe inna coupe. Ko honno ɗum ɗon innete waawete noddireede ka pular? Ɗum ɗon ko mbuuñaari. Mbuuña. Ok, mbuuña on minnata a alaa goonga. Kono anndi fayda mbuuña ko ɓuri kon ko cadeau. No woodi kadi innde goo hara ko nden ɗon ɓuri feewude ko woni trophée on tigi, tigi, tigi. Parce que on no cadeau on, cadeau on ko ɗon ɓuri yaadde e mbuuña on. Hiɗa anndi ko, ɓay no woodi ko ɓuri feewude ɗum ɗon. Kono mbuuña on wona wasi hara a falji. Min fayda ko mi ɓuri faltaade e muɗum, si innama, so tawi woni mullere nden nde si juwaama. Nde tappaama. E si nde tappaama, si ari haa gasi, ko ɓe innata wondema, awa jooni jonniten ɓe mbuuñaariiji maɓɓe ɗin. Woɓɓe goo no utilise, woɓɓe goo no gollitira on mooɗon. Min haray ko on ɗon mo mi ɓuri humpitaade fii mum. Ɓurɗa faltaade fii mum. Ok, problème alaa. Awa, on yiɗo fulɓe Gine, mais on yiɗi Gambi ɓe, ɓe nani pular goy. Awa, yaka seede mo. E jooni ka lanndal ngal woni ɗon tigi tigi. Lebbi feƴƴi ɗon, lebbi feƴƴi ɓaawo ɗo, e Ballon d'Or on ɓe ƴetti ɓe jonni Rodri. Har noon buy e meɗen, on buy no innde ko Vinicius mérite ɗum an. Samedi aroowo ɗo, ɓe jonnay Ballon d'Or africain on. Ɗum noon, eɗen anndi eɗen mari musidɗo men, wano enen Guinéen ɓen, maa ɓe mawɓe mum iwri Guinée ɓen, woni joueur men on inndeteeɗo Serhou Guirassy, kanko e ɓe woni foolondirde e mum ɓen. Ballon d'Or, ko honno noddirte ka pular? Ko honno e Ballon d'Or innete ka pular? Ballon d'Or, ko honno innete ka pular? E, ɗon Ballon d'Or. Ɗon on haray tigi tigi on. On tigi haray faltaaki ɗum. Non, a faltaaki. Ok, problème alaa, kono a wakkilike, parce que ɗi ko mi nanndi ma ɗo fof, ko ɓuri kon a hawriti e muɗum. Parce que mbuuña on no haalire noon, e ña on no sennditoowo on no yewtire noon, hay so wonde ma no woodi ko ɓuri feewude ɗum ɗon. Ella alaa, haray ko ɗum ɗo mon no faalno a lanndaade ma senngo ka pular, e ɓay ko ɗum zamaanu men, zamaanu mum ko fewndi ko piihun kun ndaarete ñande o ñande. Fii en ɓeydondir e muɗum, ndaaren onon kadi fulɓe Gambi ɓen ko haa honto ganndal mon ngal, kono men yi'i, men anndi hiɗo waawi e muɗum. Haray a weltanaama, a jaaraama. Ok, haray a jaaraama, haray mi weltike moƴƴa ko wawɗa lan invitude ɗo, ko nodduɗa lan ka plateforme maaɗa ɗo, ka kumpital maaɗa ɗo. E tawde hannde jama on haray koye ɓurtu wakkilaade, janngen pular meɗen o. Sabu hannde ko enen ɗemngal men ngal wawata ɓantude fii meɗen o. C'est-à-dire sa accii ko maaɗa kon, koko goɗɗo kon itili, ko ɗum ɗon gollitiroyta. Kala ko gollitirɗa ko fii goɗɗo kon, anndu an ko fii maa kon, ɗum ɗon a hawkii ɗum ɗon. A hawkii. Haray tigi tigi on koye ɓurtu wakkilaade, janngen ɗemngal meɗen ngal. C'est-à-dire haala men ka wata en hayku kan ɗo. Si kala ko haykuɗen ko fii men kon, haray fii men on en majjii. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray no mbiyeten ka pular noon, haala ma ko aala ma. Haray noon jogitagol naamu meɗen ngo ɗum ɗon no farli mo, no farli mo kala. Haray musidɓe men Gambiennaaɓe kala ko wonirɗon, haray men salmini on, men lanndike si tawi jam no e mooɗon. Musidɓe men fulɓe kala ko wonirɗon, haray ɗo waawi anndude ka nder commentaire son ko honno waawete noddirde arbitre ka pular, ma ko honno waawete noddirde coupe ma trophée ka pular, e ko honno waawete noddirde Ballon d'Or ka pular. Haray ɗo yelani Serhou Guirassy yo waaw foolude e ko woni hirande mum ɗo. Haray en fottane musidɓe men ɓe Gambi ɓen ɗo, faltodirɗen ka pular. En e saa'i si Allah jaɓi. Fuuta Jaloo, ko toon men jeyaa. Mi yeggitaali Fuuta ɓay ko toon men.